weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to darila barka to wuuro ali guelel to richatol to juma to agnemeje ko on takkusan duula ha to dal ceerno ma jakate to agnama siwol ha to galle ceerno nouru alhaji mouhamadou moussa ly to daara halayɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie police mo naktoto ɓe teɓima jamma hanki o biteɗo mohamed wullo kedda ɓe nanguima ko jamma hanki sanga 23h50 to leydi sénégal basirou diomay faye hoorejo guendi ndi omo tawi jillu makko tona to abuja lamorgo leydi nigéria tawi nayimo toon ko tawtoriyede kolol battowol capanɗe jeegom e jeetiɓi wala lawol tawi ko session ordinaire catala bitegal CEDEAO to leydi mali to ma jaaha to buguni teskama toon ko jamma hanki o ko cummo station service kañuma sumi toon tumo kulɓinigu no fewi to leydi Benin ko biteɗo Chabi yayi ko ɓi yayi boni noon ko gonnoɗo hoorejo leydi ko ɓi ko wiya Teba subaka hande law to leydi Guinée Conakry Mamadou Doumbia hoorejo transition leydi ndi o fuɗɗorima ruma jarriba makko aseta hanki o to wuuro makko Kankan kedde Afrique may jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓeri ma naw en ha to leydi Australie to leydi Israël to Guatemala jen ha to leydi Allemagne bisimilla moni ketki hotodirte joni joni piren pattiren بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون sadagallahu l'azim ɓatake jaam gonɗaɗo hono ceerno Idrissa Sow mo Suwayna ko miñoma duttiɗo ceerno Moussa Khalilou Sow to melga ko mawnuma duttiɗo ceerno Demba Sira Sow to Gambi ko mawnuma duttiɗo Sokna Jami Sow to Nouakchott ko bannum debbo duttiɗo ceerno Elhaji Demba Houley ceerno Alhaji Demba Houley Diallo ko miñoma duttiɗo ceerno Amadou Tidiane Diallo to mo melga wuro nayi tawateɗo toon to melga wuro jinneji tawateɗo toon to leydi France ko almudou mum duttiɗo jettinɗo wulango eɓe ndenta kamɓe kala eɓe nduno dendagal bandiraɓe ɓe melga Mauritanie ɓe melga Mali ɓe Soyna hay e dendagal almudagal ɓe Mauritanie ɓe Mali ɓe Sénégal e Fuutankoɓe no didonno ha e diaspora kala ustare ceerno mabɓe biyetenoɗo ceerno Amadou Sow noon ko ɓi ceerno Moussa Sow to Soyna ceerno Moussa Khalilou Sow to Soyna o yalti aduna noon ko toon to leydi Gambie ko toon joni Allah joƴƴinnomo ko toon o yalti aduna siftinde on noon yettiniɗo wulango ngo ko musidɗo men sehil men hono ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji tawateɗo toon to leydi France o kañuma yettiniɗo wulango dow inde ceerno Habou Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique eɗen pecca sunare men dendagal ɓesgu makko e dendagal almudagal kala nde Allah yurmotomo yaafomo haadamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina عادي بالآدي سلاد آدي بالفلفل سلاد آدي بالفلفل آدي جماعة عمل تجاري ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadiɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah luɓirimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol gorko mo melga wuuro jinneji ne safra wonduɓe e koyɗe musoje keceje musoje ɓalli ƴakkoji e ɓalli musoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en yaroɓe rewɓe ustaraɓe ndewagu rewɓe wonduɓe kista fibron dogam site rewɓe ron koɓe sowade kala dartoɗaɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yaroɓe en worɓe ustaraɓe gorago fiɗaɓe wonduɓe prostate yawɓe yitade koyemen e jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji hewɓe noddi mbaɗi audio kolleri tigui ko jambe tan o certi hen ha laaɓi oɗo sahani mbi alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labde reedu ko mala wone dendagal rafi mbawɗa wonde so tawi ɗon maldana ko balle tati
ceerno Amadou Tidiane Diallo kala leydi e kala continent to mbawɗa wonde so tawi on pamodiri leɗɗe ma e safuruji ma guettoma hano hannirta ni gorko mo melga wuuro jinneji ne tawe to Paris laamugo leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko hebde ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko numéro makko appel ko numéro makko WhatsApp ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko no wiye Abdoulaye Diallo numéro mbatta 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ɓi nene makko no wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon ɓiyi ko numéro mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune konne wiiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkordi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonda koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonda koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonda koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonda koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonda jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo sappo e nayyi lewru bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi habruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba ko adi kabruji men e ɗemgal pular hono ceerno men ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba khalifa diine to Kahidi ene facca sunare mum e dendagal ɓesgu ceerno Moussa Khalilou Sow to Soyna ustare ɓiyi ko biyetenoɗo ceerno Amadou Sow on noon Allah joƴƴino ɗum koto leydi Gambie ko toon o yalti aduna omo duwo noon ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba ene duwono dendagal ɓesgu makko e dendagal almudagal no didorno e dendagal ɓesgu soynaɓe kala nde Allah yurmotomo yaafomo harnamal janna kanko e dendagal ko dendaji mayɓe julɓe kala allahumma amina habruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie ha joni keɗɗen to leydi Mauritanie hono no heewade kala hitande so oɗo saaha yonti kay ko ziya
ziyara aniyala ona ziyara non waɗante ɗum ten ko ceerno sada si non tawte ko toon to Dawalela ona ziyara non hitande hikka nde ko ñande 31 lewru décembre ñande hen tigui woni jaɓɓade hobbe bismade hobbe jamma mum wona jamma mawludou nabiyo ñande 1er lewru janvier 2026 noon so yimɓe pini kay darɗe hitande nde ko den tigui wonata ziyara annuel o tawi kadi ziyara officiel o fuɗoto noon ko silkeje Qouranul Karim waɗede hen adaduji du'awuji waɗede hen kadi jewte kewɗe no fewi ko fati diine islam ceerno khalifa diine o noon ne bismi hen jayde moon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardagol Sar Abdoulaye Sara e fedde heblo sukaɓe gardagol ceerno Habousa Diallo ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen to leydi Mauritanie noon agent police tawi ko arɓe civil en ɓe nangui jamma aseta hanki o 13 lewru bowte gardiɗo catal bitegal l'organisation de transparence global on ngal catal noon addi ɗum ko biteɗo Mohamed Wula Qadde noon kañuma teeɓa jamma hanki o ko waktuji seeɗa noon walla ko hojomaji seeɗa kay intaji seeɗa ko adi minuit ko nden tigui no bandiraɓe makko koliri kay ko nden police o aranimo nanguimo ko waktuji seeɗa noon ko adi komo nangue kay kanko Wula Qadde noon tawi o waɗino tigui haalande makko hollirde kay wonde catal ngal addigal koɓe waɗoɓe saisi parquet tawi koko fati alhaali ko ɓe mbiyata laboratoire de la police nationale hoore kanko noon koreji makko noon kanko Wula Qadde ɓe kolliri tigui wonde policier ji kay garanima ko nder galle makko ɓe nanguimo tigui ko mintaji seeɗa kay ko adi tigui ko adi minuit ɓe kolliri noon kolliriji ɗi noon kolliri wonde hay convocation goto ɓe gaddani hay mandat judiciaire goto woni mandat damene ɓe gaddani ɓe gartan ko ɗon ɓe teɓimo ɓe kolliri kadi nde policier ji ɗi gaari kay kongi damal galle ngal nde police o gi damal galle gardien on udditi damal galle namdade kay holko ɓe goni ko adi ni kene haalana patron mum taw kamɓe ɓe pelmima baval ngal ɓe naati dara ɓe jetti toon ko 23h50 woni 11h50 minutes sang jamma kono tigui ɓe ƴetti mum on jamma noon ɓe jaade makko kanko Wula Qadde on jamma kanko Wula Qadde noon ko ɗon tigui ɓe jaade makko ɓe kolliri noon hollirama tigui kay wonde kay kanko Wula Qadde noon hollirino wonde kay ko dépose o plainte to parquet ko fati kay e tigui grave irrégularité baddi alhaali marché de laboratoire médico légal de la police o holliri noon omo jogui kadi preuve aji labɗi ceer kay ko ɗum o haɗino haalande ko fati tigui e oɗon marché o wi ina heewi kay mbuñaari ne heewi kadi ko fati ko wiyete tigui ko corruption woni jeenaji e corruption e mbuñaari kala ene tawi noon ko wiyete pot de vin e corruption ene heewi e oɗon marché ha joni habruji men demgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni keɗoɗen Abdallah Wula Souleymane Wula Cheikh Sidia kañum woni jaagogal karfinagal ko fate des affaires économiques et de développement leydi Mauritanie o siifi asata hanki o e nder nokshot sifande tawi ko accord ñamade kay tawi ko prêt concessionnel nden sifande no o sifodiri ɗum noon koye boña biyeteɗo tigui fond saoudien de développement haalis o noon ko yidde finance de kay projet ji tawi ko projet ji d' interconnexion électrique hakkude leydi Mauritanie hakkude mum e leydi Mali jaru sifande ɗe ɗon ko 220 million tawi ko haalis réal woni haalis mo leydi Arabie Saoudite ñamar so weccitama e uguya ene hawra kay e ɗiɗi piccal 37 milliard tawi ko haalis uguya e limore hesa nde woni 2,38 milliard tawi ko émiri projet o noon ko yidde kay wadde 160 kilométre tawi ko ligne de transport électrique woni 160 kilométre tawi ko ɓoggi courant tawi kadi koɗi hinde haute tension ummorade kay ummade kay e gure ko wayno awinatel jebile faya ha yetto nema kala on projet noon on projet ma saabu kay jokkodiral kay kuɓam ma saabu kay jokkodiral kuɓam funnangue e banggue funnangue ha to hirnangue leydi ndi kala kadi ma ɗum kadi addana leydi Mauritanie wawde kay ɓenninde wadde transféré kay kedde énergie mum e kedde énergie e dendagal énergie muɗum e tigui e banggueji goɗɗi ma ɗum hokku kadi fartange dendagal gure to ligne haute tension to wirtuɗo kala ha ɗen gure mbawa hebde kuɓam mumen courant mumen hano hannirti kadi ma ɗum saabu kadi ha réseau kuɓam Mauritanie jokkodira e réseau kuɓam woni tigui électricité Mauritanie jokkodira tigui e réseau électrique mo leydi Mali
ine tawtora sifande nde noona biteɗo Mohamed Ould Khaled on ko tawtora sifande Mohamed Ould Khaled on ko ministre du pétrole et de l'énergie mo leydi Mauritanie wondude biteɗo Yacouba Ahmed Aïcha on ko secrétaire général du ministère des affaires économiques e wondude biteɗo Abdel Aziz Ben Abdallah Arraki on ko ambassadeur joɗaniɗo leydi Arabie Saoudite e ndera gendi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keɗen Mohamed Ould Khaled kañum woni ministre de l'énergie du pétrole mo leydi Mauritanie o joddima e délégation tawi ko délégation au niveau ɓe banque mondiale non ko ñande aljuma subaka ɗum wonno e ndera bureau ji makko to Nouakchott ardi délégation banque mondiale noon ko debbo biteɗo madame Anna Bejerde ko kañum woni directrice générale des opérations de banque mondiale gonɗo e jillu mum kay tawi ko jillu gollal woni visite de travail e nder gendi Mauritanie tawi koye mbaɗi kay yurnitade kay to yarata projet ji kay ɗi boño sifodiri e gendi Mauritanie ɓe jewtidi ko heewi noon e projet ji kewɗi kay ko fati kay e ɓeydugol kuɓɓam woni électricité e nder leydi he ko wayno projet ɓe mbiyata ligne haute tension hakkude Nouakchott e Nema koɓe mbiyata kadi ligne de l'espoir électrique on ligne noon ma saabo kay ha temedere capanɗe joyi wuuro keɓa kuɓɓam mumen woni courant mumen ha timma hano hannirtani. Mamadou Amadou Kane, co-chargé de mission pour la transformation du secteur électrique de l'électricité, ko kanko kadi woni secrétaire général par intérim e wondude e cadre ji kewɗi tawi ko gollotoɓe to ministère tawtorama oɗon tawtorama tigui batungu so tawi koto banggue banque mondiale tawtorama batungu kadi jonde de hono biteɗo Ousmane Diagana noon kañum woni cukko président banque mondiale pour l'Afrique de l'Ouest et du centre wondude e cadre ji kewɗi ne fewi tawi ko gollotoɓe e banque mondiale ha joni kabruji men e demgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni jeeyatan ko ha to falde Guidimaga jabɓoɗen ko musidɗo men sehil men hono Zacharia Samba Dia correspondant men permanent to Guidimaga. Zacharia Samba Dia, assalamu aleykum. jamala nyalle mon bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma computel men ɗo e nder diwan meɗen guiɗi makko hono o waali mbo diwan meɗen guiɗi makko biteɗo Dahmane Wulu Boyri o ardima ñande 12 lewru meɗen décembre taɗuji ɗiɗi e nogas joyyi ko fate banggue peccugol wonande e awdi tawte ko awdi ko fate banggue wonande pompitere e gueɗeji gabbitiɗi hen e tawi kadi ndin ɗon awdi hokkate ɗum ko wonande joom en coopérative uji tawteɗi ɗo e nder e diwan meɗen e guiɗi makko fodde ko ene tolno e nogas e jeegom ton taw kadi ko awdi o ardima ɗum tigui kanko waldi wano ngam tigui wawde feccude ɗin ɗon nogas e jeegom ton wonande e coopérative uji tawteɗi ɗo e nder diwan meɗen e guiɗi makka so tawi en gummima ɗon ha joni wonande e suudu safrorde wonande diwan yankore diwan meɗen e guiɗi makko woni hôpital régional ɓe mbawi tigui jaɓɓade ɗo e kippuɗo sete timmuɗo tigui taw kadi ko safroɓe ko fate banggue wonande safara gabbitiɗo e guite docteur ɓe timmuɗe taw ko sete timmuɗo imoriɓe to leydi Sudan jottimo ɗo e diwan meɗen guiɗmaga taw kadi kamɓe ɓe cafrata koko fati e banggue e guite taw ko ɗum woni koɓe kertori maɓe mbaw wadde ɗo e nder diwan meɗen guiɗmaga fodde ko ene tolno e balɗe 2 so heewi ma balɗe 3 ngam tigui ɓe mbawa safrude wonande yimɓe ɓen ɗon aroɓe e ɗum ɗon suudu safrordu taw kadi e woni goƴaji muɗumen ko safara ko fate banggue guiɗi ɓe kolliti noon wonande on ɗon safara kadi ɓen ɗon docteur ɓe cafrirta yimɓe ɓe ko Allah ɓolo temedere e nder temedere wonande noon ɓen ɗon docteur ɓe tawateɓe ɗo joni e oɗo sa joni e nder e suudu meɗen safrorde wonande suudu meɗen safrorde wonande ndu selbabi eɓe tawe ɗo to gude ñallal hande aljuma ngal ha ɗo e balɗe 5 so heewi walla balɗe 3 kala mo ganduɗa hoorema garɗo toon maɓe cafru ɗum taw kadi safara o ko Allah ɓolo so tawi en gumima ɗon en jahat ha toon to département mbo Bakel e wuuro ngo Bakel tawi kadi ko conférence mo ganduɗa hoorema mahdaratu Ceerno Khalid Boutande woni duɗal Ceerno Khalid lingal Boutande tawtengal e Bakel taw kadi ko e leegal biyetengal guiɗi balle e gardugol Ceerno Ali an ɓe juɓɓini conférence mabɓe no ɓe gowi waɗirde e kala hitande lawol gotol e tawtorede yimɓe hewɓe miiɓe nokkuji cirtuɗi tengte e diwan meɗen guiɗi makko nonne kadi e tawteɓe ɓe département mo Bakel nonne kadi khalifa tedduɗo mo Boutande Ceerno Idrissa Oumar Diallo o wawi tawtorede oɗo conférence yuɓɓinama hen gueɗeji kewɗi alluwal tafsir jofnama hen taw kadi ko alluwal tafsir ngal Ceerno Ali an waɗanno nonne kadi waɗama hen kawguel ko fati e banggue wonande jangde deftere Allah teddude
nde sukaɓe mbawi wadde hen kawgel ko fate banggue janggude alqur'anul karim nonne kadi jewte ko fate banggue siftindimɓe ko fate banggue diine muɗumen waɗama hen uddi golle ɗe ko du'aw timmini golle ɗe taw kadi du'i ko khalifa tedduɗo mo Boutan ceerno Idriss Oumar Diallo o du'onima dendagal ummal islami yo nde Allah waɗata jaam deƴre kisal ɓuural kam e ɓamtare e dongre meɗen Afrique e dendagal jokli windere nde kala Zakaria Samba Dia bekera ngam a yawo Weltare TV. Zakaria Samba Dia kabruji men e ɗemgal Pulaar ko an uddi kabruji men e nder leydi Mauritanie takkusan juulama ha to galle ceerno Idrissa Diallo to Boutande ko taari ɗum kala kabruji men jolam kabruji leydi Sénégal koto leydi Sénégal noon koto ndara puɗɗoɗena population guet darnaɓe ɓe poofi tawi ko fofango manggu no fewi ɓe mbi alhamdulillahi rabbil alamina saabu kay laaɗe mabɓe ɗiɗi tawi ko laaɗe majjunoɗe e jollunoɗe kay ɓesguji mabɓe tawi ko awoɓe falde nde walla wuuro ngo majjunoɓe fodde balɗe sappo kay ɗen laaɗe ɗiɗi noon kanje ɗiɗi kala ɗe mbawi yitede dendagal jolnoɓe ɗen laaɗe woni awoɓe jolnoɓe laaɗe ɗiɗi kala kamɓe kala ɓe jiitaɓe tawa ko ɓe kisi eɓe celli eɓe guuri kadi haydara ɓe gondani ko awoɓe mabɓe noon tawi kadi koɓe meeɗa dartinde jila mum gila ɓe majji kay faade ɗo saaha joni kañumen tigui mbawi yitudeɓe paabadeɓe gartiriɓe tigui ha tigui e juuɗe koreji mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen dadiɓe leydi Sénégal kay nana ɓeydi jokkude darde mumen kay nden darde noon ko haɓade kala saaha ɓen asoɓe kange tawi ko gasgol ngol rewani lawol woni ko wiyete orpaillage clandestin woni tigui wiyete orpaillage clandestin caggal kay nde ɓe mbanno opération pattam le mijoto nokku biteɗo Ségoto ene tawe nder fanle Saraya e nder falembe joni kadi ɓe dadiɓe ɓe zone militaire numéro 4 ɓe jiiti ko ɓe jiiti ɓe pirti réseau tawi ko asoɓe kange ndina mbadi aseta hanki o sappo e tati lewru bowte e nder falde Sabo Dolla noon ko ɗon ɓe teeɓima hen noon sagataɓe sappo ɓe tettiniɓe kadi matériel jonɗo no fewi e nder matériel ɓe tawra hen tawi hen no gas e nayyi groupe électrogène wondude e motoji nayyi équipement jonɗo no fewi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ministère des forces armées ɓe umminima ñande aljuma ɓennuɗo lancement officiel koɓe mbiyata nifa noon woni koɓe nifa noon firti ko navette inter urbain des forces armées woni tigui ko ya garta ko bisuji baɗoji ya garta e nder leydi he tawi kadi ɗina bisuji noon heriri ɗum ko ɓen koninkoɓe leydi ndi ko dispositif non transport kesso kay tawi ko bisuji transport tawi ko bisuji kay ɗina bisuji noon tawi herori ɗum tan ko militaire uji wondude e gendarme ɓe mujibo woni tigui woni mujibo nifa noon ko ɓeydude kay newnude ya gara gendarme ɓe e militaire uji kadi ha tenti noon e nder weekend aji tawi ko ummotoɓe e nder kala saaha e golloɗo mumen fatude kay waɗoyde weekend aji mumen e nder famille aji mumen beele kadi dadiɓe ɓe kay ene mbawa ummade tigui e nder ɗiɗon kawuji e base uji kala mbawa yettoyade waɗoyde weekend mumen e nder galleji men oɗo phase noon gadano ɓe puɗɗori tigui ni faw fuɗɗori tigui tawi koye e nder ɗiɗo axe uji koye ɗiɗo axe uji ɓe puɗɗori ɗin axe noon woni Dakar fade Thiès walla Dakar fade Saint-Louis walla Dakar fade Kaolack ko ɗiɗo axe uji tati woni ko ɓe puɗɗori koye nder ɗiɗo nokkuji kadi teska gendarmeɓe e militaire uji hewɓe no fewi ɓuuri wawde affectede départ noon kamɓe nifa noon départ mabɓe woni ɓe ummorto tigui kala jiɗɗo wadde kay dadiɓe jiɗɓe hutora ɗin kam ɓe puɗɗorto tigui koto wiyete camp Samba Djeri Diallo ko toon woni départ mabɓe ko ɗon woni point mabɓe de rassemblement central ko ɗon ɗi pottata kay gam tigui faade e nder ɗiɗo nokkuji ɗi limtoɗen transport o noon ko gratuit woni alda e jobdi kay saabu kay yidde newnande saabu kay oɗo saaha joni laamu ngu ko yidde newnande kay ɓen gendarmeɓe e militaire uji kala wadde ya gatta ummade nder ɗin nokkuji artude e Dakar walla ummade e Dakar faade ɗin nokkuji gam yoyde ɓesguji mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoorejo leydi Sénégal o ƴetti lana makko ndiwo kam o yaabini koto Abuja lamorgo leydi Nigéria nawimo to noon ko tawtore yede jeegom ɓiwol kolol woni session ordinaire catala bitengal CDO oɗo jeetati ɓiwol woni 68e session noon ko alata hande 14 lewru décembre tigui joɗoto nden noon lana makko juurima to bollade diwaje ngal Abuja o jaɓɓama toon kaddi jaɓɓugal ɓe jaɓɓimo toon kaddi jaɓɓugal ɓe mbaɗima ko wiyete les honneurs militaire ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen
Cheikh Ibrahima Diallo kañum woni khalifa diine Medinatul Jeylani o holliri tigi wonde ko ñande jeegom lewru février 2026 wona tigi udditgol juma tawi ko juma mawka ka Medinatul Jeylani juma kessa kay ngarduka yaduka e jamanu galle mum gasi ha laabi kay e oɗo saha kala noon ɓe kamɓe Medinatul Jeylani ko ɓe mottunoɓe fofango kay eɓe paadi haɓe mbawa andude hol ñalawma kay oɗon kaɗon jama ɗamini udditede o holliri noon kanko khalifa diine o wuro ngo wonde ko ñande jeegom lewru février 2026 ko nden wonata udditgol juma o siftinde on noon guila Cheikh Mouhiddina Samba Diallo guila yalti aduna ko oɗo biteɗo Cheikh Ibrahima Diallo ko kañuma tigui lomti e khalifagal elma magal wuro ngo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ziyara annuel hono ceerno ma jakhite ko ñande kewɗo wadde kala hitande hikka noon e oɗo saha kala koye keɓogal manggal no fewi wona toon to Agnama Siwola ɗum noon ko ñande 19 e ñande nogas lewru décembre gonɗen ɗum ko nden tigui wonata tigui wonata tigui on ziyara dendagal guure taride kala ene bisma hen duɗala ceerno ma jakhite noon ngal Agnama Siwol ko université mawɗo no fewi saabu kay sernaɓe hewɓe no fewi ko hen jalti walla hewɓe kam mbawi tigui rewde e ngal ɗon duɗal goto e almuɓe duɗal ngal noon hono Chérifa Mohamed Zewada ene bismi hen teddagal almudagal kala ko noon kadi mo bismi hen jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu tini maɗa weltare TV omo bismi kadi ceerno Habousa Diallo hoorejo catala heblo sukaɓe Afrique ha joni habruji men demgal pular seno mime toon to Agnam Siwol paɗen koto leydi Mali to leydi Mali jen ha to Buguni jamma hanki o ko cumu kulɓinigo teska tigui to station de service woni station mo mbiyata station Khady gonɗo sara gara routiére mo Buguni hay goto mayani hen noon wasani hen fittade mum kono teskama kam matériel kewɗo tilfima hen autoji ɗiɗi darinoɗi saɗa ɗon tawi ko autoji tokosi cumi hen ha laabi ko noon kadi camion citerne mawɗo no fewi baɗɗo 12 pneu woni camion citerne mo 12 pneu ko onne sumi hen ha wonti lalagal camion citerne goɗɗo kadi darino sar ɗon on kam ko hoore nde tan sumi ha laaɓi ko Allah noon e koninkoɓe ko Allah e koninkoɓe faabo woni tigui protection civile e hoddiɓe kañumen tigui mbawi darade darde mumen haaɓe mbawi ñippude cumu ngu ɓe pooli cumu ngu kay ɓe kadi cumu ngu yettade galleji hoddiɓe suwa taw noon andede holko saabi cumu ngu enquête udditama hen neɗɗo goto noon gañima hen tawi ko gañande hakkinini no fewi ha joni ko leydi Mali keddoɗen luluni ko wuuro tawatego e nder région mo Sikaso wuuro ngo noon oɗo saha kala wonno koye jimani guila e pelle joguitiɓe ha e bandiji kañumen mbaɗanno hen luwaji mumen fama woni forces armées malien noon holliri ɓe mbaɗi toon rattrissage woni tigui ɓe itti ñonkoto e dendagal bandiji e pelle tiɓɓetiɗe e joguitiɓe tawetenoɓe kala ɓe ditti ɗumen ha laaɓi oɗo saaha joni ɓe kolliri guila kay e oɗo saaha kay ɓe kolliri wonde kay jaam arti toon diwan o kala wuuro ngo kala e oɗo saaha joni wonti tigui e sécurité mum hano hannirtini ñande talata 9 lewru décembre gonɗen ɗo délégation timmuɗo tawi ko délégation état major des armées wondude e ɓen wiyeteɓe autorité ji administrative 3e région ɓe mbawi tigui e yettade toon ɓe garde kay ɓe jaɓɓama toon jaɓɓugal molantegal Allah hono colonel Abdou Samba Silla holliri tigui wonde kay jonte tati kay ɓe mbaɗa nettoyé ɓe pitta diwan o kay ittude ñonkoto e riwtude kay pelle joguitiɓe e terroriste kala e ɓen wiyeteɓe jihadiste kala nder falle nde o holliri e oɗo saaha joni sécurité kay ha timmi arti toon ya garta kadi ɓamti e dow route nationale numéro 7 e dow route nationale numéro 10 ha e dow route nationale numéro 11 kala holliri oɗo saaha joni waɗoɓe transport ya garta kay e tigui enen jogui sécurité mumen ha timmi délégation arɓe toon noon ɓe garani juuɗe ɓoɗe eɓe gaddude kay ballal guura ko fate ɓen tawi ko dognoɓe ene goppi guure men woni ko wiyete les sinistre walla les déplacé ɓe keeɓi guura ballal mabɓe ballal guura ngal noon ko sukara wondude e lamɗam e des pâtes alimentaire wondude e nebam e médicament ji ko noon kadi hono catala bitegal CSA woni commissariat à la sécurité alimentaire kañumne noddi toon tonuji nogas tawi ko maaro foof noon tawi kadi ɓe ndewni ɗum koye juuɗe gouverneur mo Sikaso ha joni habruji men demgal pulara selnumima to leydi Mali koto leydi Benin paɗena to leydi
bene biteɗo Chabi Yayi Boni ko ɓi Yayi Boni noon ko gonnoɗo hoorejo leydi ko mennoɗo wonde hoorejo leydi Benin ko kanko ɓi ko de hono Chabi kañum kadi woni secrétaire aux relations externes landa mabɓe wiyete kala démocrate ko kanko wiya teɓa o nanga noon ko subaka aleda hande 14 lewru décembre e nder galle makko toon to Cotonou en keɓani noon tawa andude kay holko nanguira enquête nana jokki hen guila kay coup d'état enquête nanto noon guila kay coup d'état tawi ko coup d'état avorté jinnoɗo derguidde laamu Patrice Talon bannoɗo toon guila ñande 7 lewru décembre guila nden noon ko enquête woni toon e kala saaha ene waɗa wiyaɓe hen teɓe hewɓe noon cikki kay yataw juuɗe makko moddani walla yataw ala ko tuuma e oɗon coup d'état guila jamma hanki noon teskama tigui daɗiɓe hewɓe kay mbaɗi encerclé galle makko hay goto natta hay goto yaltata daɗiɓe ɓe noon jaadi kadi naati nder galle to ɓe fuuyi galle to dendagal téléphone aji e dendagal ordinateur uji ɓe tawno foof ɓe jaadi hen ha joni ko leydi so ɗum wima to leydi Benin ko to leydi Guinée Conakry paɗen hono Mamadi Doumbouya ko horejo transition laamu leydi Guinée o fuɗɗima aseta hanki 13 lewru bowte ruma jarib makko woni tigui campagne électorale makko ko fati sumgoji kay heblanade sumgoji tijjari en nogas jeetati lewru décembre gonɗen du o udditiri ruma jarib makko noon woni meeting makko mawɗo no fewi udditiri ɗum koto kankan noon tawi to banggue rew ɓaɗio funnague leydi ndi ko kankan woni wuuro makko to jeeya ko toon jibina ko toon kadi mbotu makko dasa woni ko ville natal ko toon tigui woni to udditiri campagne makko o suuɓi kadi ko ñalli tawi kadi ko ñalliɗi gollataki woni aseta waɗi ɗum beele kay étudiant kewɗi kay janggoɓe mbawi arde tawtorede oɗon campagne tawi kadi ko toon udditiri ruma makko jarribo habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juura en calmitima haali Aboubacar calmini dendagal hettiyankoɓe Ayaw TV habaru men ɓuttinttude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗo noon ko leydi hono Guinée Conakry to ndeyi ena wayno hono woto mabɓe pour ƴewde hono gardotoɗo hono leydi ndi wona ko 27 lewru bowte ujunere 25 caggal ɗum noon nde ɓe mbawi kadi yandinde laamu Alpha Condé wonno ma woni joto duuɓi 4 e ko ɗum yani wonno ko ñande 5 lewru septembre ujunere 21 kanko général Mamadi Olo Doumbouya o are e jappere nde taw ko fati ko e mbaadi kono transition kanko noon o wonti kadi wiide wonde amo ƴama ardade kono leydi ndi wonde kono candidat taw ko indépendant wonande noon ko fati noon e ɓen taw ko landaji taw ko ɓuuɗɗi hewnode doole wonde kay kanko oɗo chef de janto CNRD kanko ɗo o wi wonde ko kanko woni e oɗo saaha caggal nde riwti ɓen kanko woni kay grand favori ko gila e ware ngay jappere nde wonde wonande landaji ɗi e wonande wone ɗen taw kadi ko ñimoje e ko nandi hen kono fof ɗum ɗo fof wona e ɓeɗon kala ñimɗo kay nawnete koye e prison walla ni ɗanno yalta leydi ndi walla ni jagge e oɗo saaha nde tawno wonde ko ɓuuri hewde mabɓe ko diftima tan walla kay dogi ko woni ɗum woni e nder leydi ndi ɗum noon ene wayno de e oɗo saaha noon ɗum noon ɓe mbawi wiide wonde kadi taw kadi ko aɓe jogui no caɗele mawɗo no fewi ko fati noon e nder ndi ɗon mbadi wonande ni hayni média ji mabɓe e wonɗin taw ko privé ji ɗum ɗo foof koko haɗa wawde kono dillude no fewi ɗo ene wayno de to banggue ene wayno de to Sahel to ene wayno de ko nouveau front taw ko ɓen waɗa boniyankoɓe ene ɓeydi de taw kadi ko yaade ndewmi tekum ene fade e leyɗele wona ɗen no banggue hirnage ɗum ɗo wonande kay ONG wonde wi wonde ɗiɗon ɗin taw kadi ko gueɗe kamtoɗe ɓe mbaɗata to Sahel to wonande kay taw kadi ko ɗen leyɗele ɓurɗe kadi kono tengtinde no fewi wonande kadi ONG o wiide ACLED e wi arti hen e wiide wonde e ɓen kadi joggoɓe ɗen caɗele hani e kufli ko wayno e nder ko mbaadi ndiɓe mbaɗi ɗum noon wonande taw kadi ko witto ɓe mbaɗi ñande alkamisa 10 lewru bowto ujunere 25 wonande crise aji gonti toon ɗi ɗum foti ɗon ko dartinede ƴeewe ko adi ɗum noon mayirɗe ndeɗo hirade hani e dartonde ujunere 25 foti noon ko ƴeewede ɗum ɗo no ɓeɗon kay jarirta yeeso ni eɗe wonde leyɗele ni ɗum ɗo so dartinaka wodata ko bonni no fewi oɗon ndiɗon juɓɓudi wi wonde alay saago ma ɗum kadi tengtine ɗum kadi darane no fewi wonande kadi ɗe frontiére uji ɗi ko nande hono Benin en Niger en Nigéria en e ɗum noon wonti kay e laabi mabɓe ɗum noon de oɗiɗo groupe aji ene poti kay hono dartinede ko ɓuuri yawde e yajade ko adi ndeɓe kadi garata eɗo wonɗen leyɗele Nigéria
e ɓen ardiɓe kadi taw kadi ko leyɗele hani e gouvernement ji ɗum ɗo CEDEAO maɓɓe kadi ndendi toon ñande taw kadi ñalawma hannde o alerte 14 lewru bowto ujunere ɗiɗi nogas jettonto Abuja capital Nigéria ɗum noon ene wayno ko ɓuri hewde maɓe mbawa kadi woni wittude ɓe ƴeewa ɗum ɗum noon aɓe jogui dossier ji kewɗi no fewi e ɗum noon kadi ko wayi noon kadi won ɗiɗi kadi ɓurɗi kadi wonde kadi ɗum ɗo koɓe potata kadi o ƴewde e ɗum noon ene wayno de ko wayno taw kadi ko mam jewtu fate hono coup d'état taw kadi ko ban mbino ɗa waɗa toon bene ha wawi kadi taw kadi ko wawde sayde ɗum noon ko addi ko foof ɓen kadi ko fati kadi e ɓen waɗɓe toon taw kadi ko derguiɓe laamu taw toon to Guinée Bissau ɗum ɗo foof mama kono yurnande tawno wonde ɓe keeɓi ɓatakuji ɗiɗi ummorade e Fernando taw kadi ko Diaz ko candidat principal o wonno kadi to Guinée Bissau ɗum ɗo foof maɓe mbawa kay hono ƴewde ɗum ɓe ƴeewa kay wonde kay mala sago ma ɗum wawa kadi kono jurnede no ɗum no hannirta ni ɗo ene wayno ko Benin ene wayno kay caggal kay nde coup d'état hono waɗa toon ñande jeeɗiɗi lewru bowto ujunere nogas e joyyi e ɗum ne wiya wonde waɗe toon ɗum ne tokkotono to ɗum ene wayno tawi ɓeɗo tato taw kadi ko mantiɓe no fewi e taw ko lundiyankoɓe ko ɓen tigui joofa peɗeli ñande aljuma 11 lewru bowto ujunere ɗiɗi nogas e joyyi wonande kay ɓen kadi mandat d'arrêt ene fawe e ɓen on menno wonde on taw ko menno wonde hono jagorgal ko fati hono délégué à la défense taw ko Kadid Azanayi ene wonde kadi taw ko l'influenceur anti-occidental Béni taw ko Seba on kadi joofa peɗeli ene wayno kadi e mandat d'arrêt ene wonde kadi international wonande ɓe on lundiyanke Sabia Sera koro gone ɗum nde ko en tengtini wonde kay fanade ko wadde mandat d'arrêt no gouvernement o wawi hono bañiɗo ono wawi hono wiide wonde udditi taw kadi ko enquête aji ɗi wonande wino ɓe ene mbaɗa kadi oɗo coup d'état e nder guite nguɗo laamu ɗum nde ko ɗum woni ko kewi toon to Benin Ghali Abouba ko ɗum ɗi tonguɗen e habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hannde o taw wonno ko dande musidɗo moon Alassane Oumar Bocci gorko mo Sara Ndogo ngam weltare Aliyawood TV. Alassane Oumar Bocci gorko mo Sara Ndogo golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siley Ba to Moderne ha to galle makko Sama Sa Killinkara kay haydi ko on takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Daf to Mbuuta ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll e ko taari ɗum kala habaruji men Jolam Jaberi koto leydi Australie paaɗen police mo leydi Australie ɓe kolliri tigui o famɗi kala 11 neɗɗo wasi fittade mum e nder janggu taw ko janggu terroriste banno kay to plage to tufde witede woni plage biteɗo witeɗo Bondi e nder wuuro witego Sydney ɗum ko aleda hande 14 lewru décembre janggu ngu waɗi wadɓe janggu ngu noon ko sagataɓe ɗiɗo noon kamɓe sagataɓe ɗiɗo kañumen mbaɗi janggu ngu e nder janggu noon mbiɗen fodde 11 neɗɗo ko famɗi kala wasi fittali mumen yimɓe nogas e jeenayi wonɓe kadi barminama hen e nder ɓen nogas jeenayi barminaɓe hen ɗiɗo ko policier ji janggu ngu noon ɓe tooɓi ko ɓen tawi ko communauté juif naɓe woni tigui ko yimɓe juif en ko kañumen terroriste en ɓe ko kamɓe tobɓuno nguɗon janggu kamɓe wadɓe janggu noon koɓe sagataɓe ɗiɗo ɓe noon hen kamɓe ɗiɗo kala ɓe pellama hen goto ko ɗon e ɗon wasi fittade mum keddiɗo noon ene tampino feewi oɗo saaha joni tawe e juuɗe e safroɓe mbiɗen ko juif naɓe noon kañumen gonno e mawninde cérémonie toon to place to tawi ko mawningol ñalawma gadano kay ñalawmaɓe mbiyata Hanouka ko on ñalawma ɓe mawninanno tigui ko ɓen joofa hoore jagode leydi ndi noon hono biteɗo Anthony Albanese o holliri hen mette makko mawde no fewi kadi o duwnima dendagal juif naɓe no didorno koto leydi Israël paaɗen aleda hande 14 lewru décembre armée leydi Israël ɓe kolliri tigui wonde ɓe toɓɓi ɓe bombardi yimɓe tata noon tawi ko jeeyaɓe e Hezbollah tawi kadi ko pro Iran naɓe ɗum noon koto banggue sud leydi Liban koto Guatemala paaɗen yimɓe taw ko guure ɗiɗi noon tawateɗo funnague leydi ndi ko guure noon haɓoɓe kay ɓe meeɗa weldude kene wona duuɓi sappo hande kala saaha pelɓodiral wona hakkude mabɓe tawi tigui ko bone guese bone leyɗele saboto hakkude kareli hakkude mabɓe ñalawma hande o noon teskama tigui haare musde waɗi hakkude mabɓe ɗum noon waɗi yimɓe naayo wasɓe hen pittali mumen honnono holliri kay ardiɓe oɗon diwan
diwana pelbodiral ngal noon mbiɗen e kala saaha e ɗum teska hakkude mabɓe koto leydi Allemagne udditen kabaruji men laamu leydi Allemagne ɓe kolliri tigui wonde ɓe diwti jangu tawi ko jangu kay fewje ndon kay wonnongo e fewjede tawi nguna jangu noon jofino ko marché de Noël woni tigui ñande jeere Noël kay nde yimɓe hewɓe gara isayankoɓe garata sodde gueɗe kay gam mawninde ngoɗo feeto tawi ko feeto isayankoɓe wiyeteɓe Noël dokgo ewɗo saaha kono nguna on ñalawma noon wadɗo wadnoɓe yidnoɓe wadde jangu ngu ko on ñalawma ɓe tuufino e nder enquête o noon ɓe kolliri ɓe teeɓima yimɓe jeeyo kay tawi ko yinnoɓe wadde jangu kamɓe jeeyo kala ɓe jiitama ɓe mbaɗama tigui ɓe jinno wadde noon jangu ngu ko wiyete voiture bélier woni jolde e oto kay ne gurño yimɓe tawi koto yimɓe hewɓe no fewi ɓe gurño ɗumen beele ɓe mbara ko ɓuuri hewde e bara men kadi ko ɓuuri hewde jeeyo naggaɓe noon hen tata ko Maroc naɓe hen goto ko Égypte naɓe goɗɗo keddiɗo jeeya koto Syrie e ɓena coka noon kadi kamɓe kala guila aljuma ɓenɗo guila nden ɓe mbiya teɓan ɓe jinno wadde jangu ngu noon koto wuuro wiyetego Bavière noon tawe to banggue sud woni tigui to banggue worgo leydi Allemagne musidɓe tedduɓe ko weeli dumatako gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga ɗon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miji men sehil men Saydou Abouba so tawi ko ala ko faali altine janggo ma en ketto musidɗo men sehil men Sar Blay Sar ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on